الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. bandiraɓe julɓe wiyoɓe mbimi heɗotoɓe radio tulle dubango on calminama, on jurama, on mantama, on ñagama duwawu hoto yejjir. sa duwonima bande a dañi ko duwonɗa bande ko, sa duwonima julɓe fof a dañi ɗin ɗon baraji. ɗum noon hoɗo worɗu sa duwima ko hoorema mbaɗanɗa, sa sakkima ko hoorema mbaɗanɗa, sa jokki enɗam ko hoorema mbaɗanɗa, sa wujjani ko hoorema mbaɗanɗa. hol sababu koye wuuro koɗɗa, sa wujji wuuro fo ara wujjanma. ɗo firti noon joni ko an perti. ɗum noon woni yimɓe hay e juulumen ne gujja, ɓe teyata, ɓe duwatako, ɓe keño, ɓe jejjiri haajuji ɗi ko ɗon kumtoro. wasta'inu bisabri wassalah, wasta'inu bisabri wassalati wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Ceerno Ousmane toppito njulungu, timminto njulungu, dañata hen khushu ko on tengtinɗo omo yenana ko duttotode to Allah maw namdete njulungu. oto wanno nafigini o julat komo aami omo mettini, o sakkoro komo mettini, o sakkoro ko ɗo yiyete ko sakkorako. wa idha qamu ila salah wa idha qamu ila salati qamu kusala wa idha qamu ila salati qamu kusala يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. غريك بينكم جنتر الله هذا من نندد نافق ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. enda ko moƴƴi golle, enda ko feewi golle, enda ko timmi golle, enda ko yoɗi golle. ɗum waɗi mbiyan subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira tusabbihu lahu samawati tusabbihu al-ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahun tasbihahum. hunde fof en subkino kono en pamata, en nanta nande men en daɓɓiɗi, jile men en daɓɓiɗi, miijoji men daɓɓiɗi. waɗi en mbawa andu ko woni lakara. ɗum waɗi mbiyata aljanna ko misal. ɗum waɗi ma gonɗina ko wirni nde wona jeyaɗo Allah. ɗum waɗi Allah wi alif lam mim dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin. Ceerno Ousmane sifa mabɓe alladhina yu'minuna bilghayb wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. eɓe gonɗini ko wirni, eɓe darni julde, eɓe cakko. korka mayi ngare cakkoɗen hayso ko feccitande tamorore beltina julɗo. ɗum waɗi ko Allah wi Ceerno Ousmane e ko jannguɗa ko o yen ndewmo hoten shirkin. bandiraɓe tinne keɗeɗen ko Allah haalata ko. keɗe kaɗo haala, kalɗo kaɗo haala, omo foti shirkinede, omo foti yeddede, won poɗɗo fondede makko. tinne keɗe ko Allah wi wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a. o yarew Allah hoto wadde hen fiɓirbaji, hoto wadde hen bawwame, hoto wadde hen ciluka, cuɓoƴel poodi julako, menda arkille ceeraɗo, gaddana kam burgal, gaddana kam fabru, laaci mum taw fabru ndu meeɗa jibinde, mi waɗa mattal koro. Allah jamirowo takɗo leydi e asaman taw wallaka, taw ala jaale, on kay sohlani wallede pour o rokkuma. dokkuɗomo gila a suwa ñagade, sa ñaguima o rokkuma. aqsamu billah haymin somi ñaguima Allah n rokkami bandiraɓe sehilaɓe. kanko wi ud'uni astajib lakum
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب يرمني جومي رادو تقلو ليدي أسمان ملك الملوك أمويما بدي ما نياغم كنا كده بندرا أودو لانغاش أميدي لامدن هادي لامبي أدن إبكال دي مانين كو بوليس بمغورتري ما في ما هاكيش ما بوفت كده كو الله بي وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون لا إله إلا الله دوار سندت الله هرب أنتو دانما هتو ولو يكون قلرا يبرد ما بعد أنم هوري ما الله برد ما بعد هور يكون قلرا دوار زكريا عندي ونوم عندي الله وبيكو إذ نادى ربه نداء خفيا يا أسودي كو نياغوتوكو ادعوا ربكم تضرعا وخفيا ودون الجهر من القول بالغدو والآصال يو سار نياغو الله سار وردنا الله هوتو ولو مكالنتا الصحابه انت دار من نياغو نلادي تلني دادي من حديث أبي موسى العشري من نياغور بوري بدار غور هيركمو نياغو الله مبدا نيتي نيومبو دا o humtan ma haajuma o wi yarem hara shirkin wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a jan usman Allah nde haali hoore o reftina ko nelaado o ila o wi ko yumma bama wa bil walidayni ihsana beltina moy julde he koddido ma onon ko don kalten hande kalten ko hoddibe ndeysan jan usman koddido ma adrak ma koddeydo wa bidhil qurba wal yatama ndeysan o do bam murtima to Allah rutima hoti to Allah toppirɗamo moma hoore makko ɓernde ma hecciɗa toppirtoɗamo ani almustafa sallallahu alaihi wasallam naddon aljanna alyatim o galleji ɓuren moƴƴude fof ko galle ɗo alyatim tiddinte bandiraɓe galleji ɓuren bonɗe fof koto alyatim lorlete ɗum waɗi sa ñaami kalis alyatim ñamɗa ko jengol inna alladhina yakuluna amwala alyatama zulma innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira sa ñaami kalis alyatim ñamɗa ko jengol kada joom sume darde wala hawla wala quwwata illa billah ceerno Usman ko jiɗɗa haali ko koddiɗo kalten والمساكين والجار ذي القربى ديسان e koddido ma tay ko bande banda don cikko fuuta fof won koddibe tan wona bandirabe fuuta fof ko bandirabe minen halay minen fof ko min bandirabe jidigal halaybe kala koddido ma ko bande bangi nyaamo bangi nana funnaaki hirnaaki je odo toppirdaam a jokki endam a weltini julde hakkide julde gonon sehilabe dañon pe o nyohatama a nyohatama wala hawla wala quwwata illa billah wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil jam daysan koddido ma juif o wala chrétien moƴƴa e makko koddido ma hayso wona juldo moƴƴa e makko e koddido goddo moƴƴa e makko hol on non mo takkida e leso o onon dendi jegenayo onon dendi darab onon dendi mbajju bernde de ko wotere mbatto jew bernde so wonno transparent jehata bernde mon wada incorporé onon biata chéri kokko o la ilaha illallah muhammadur rasulullah nala sallallahu alaihi wasallam ya hulbuna yidde o wi aisha na hawni ceerno Usman be dal mo jiddaani biya farmata be woro ko o wawa farmata biya do yiddo be yidde ben nobi mo nan subal be mbi de hambe be mbi mariyata mbede yidma mariyata subal tinni hor pengi kam ko onon kaali mariyata mbede yidma mariyata mbede onon de kaali onon mbi mi Allah seedi histoire ji halpulrebe weli kam den ko gella halar ko dum tan parce que ene wadi mana de balla jeeri ari ummi jeeri ari win itta farmata o watti wertanede o itta dum don o nawmi gundoji be cali be gurte makko ngabu o hasalki de segu bali biya yo wad diine o wadani diine parce que o yejjit o yenno barke bi kaw mo kala problème o ya yo addu galaxy yo addu machine yoro yo addu montor on ngani montor on montor sada so dum a nyamloto galaxy sado a nyamlo sa nyamne bata jaha kaso kanko yani kaso o mai la ilaha illallah muhammadur rasulullah non bida e shiri koko wal jari dhil qurba wal jari junub was sahibil jambi ya modje makko la sallam o wattindi hi halde o nangi julumon toppide julumon e jom sudu ma on ceerno Usman hande kalta e jew e on gardo de sanne yurmini arani woni wuro o jeako don so mayi yimbe hewne mbaawi ni ubbaram parce que be ganda o jeako don waji goto mayi wuro amen de sanne yimbe gandamo ko arani be ngare ubbudam be bi o mo julano ceerno goto yum julano
ɓe mbi min ganda taɓe coyni sehil makko ne ara ɓe mbi e sehil makko ne ara sehil makko tigi tigi nan ara sehil makko yettimi ndeysaan gorko moƴƴo mayi gorko moƴƴo mayi ndeysaan liggey makko tan e dam walla carte astahfirullah tubani o yi oɗo ko gallum tan walla dam o haali bone o yonde sande astahfirullah tuba yo Allah yaafa en ɗum waɗi saɗa golla ƴeew ko sa maayi holko yimɓe cettoto e ma ka kaɓannoɗo e hoddiɓe ka kaɓannoɗo e jama ka kaɓannoɗo e an ƴeew ka kaɓernoɗo walla ka tugdetnoɗo walla ka ceratnoɗo ƴeew holko yimɓe jogori jangtade so yimɓe kersatani duwanan mbi kanko de kanko ala mo oppi la ilaha illallah yo Allah yurmomo yaafoma ala mo oppi hay gertode oppa ɗum janno gertode ƴeew ɓe curtima nde wonno ka kaɓeteɗo awa hay goto wa duwanade mani la ilaha muhammadou rasulullah ceerno ousmane mbiɗa noon wabini sabil on won taƴiɗo omo ɗanno o are wuro o jippi ɗon ala mo o jeyaka ɗon so mayo anda ko arani en yurmide ƴe enen ken araniji en jeyaka ɗo jeyɗen ko laakata ɗum noon paranen ñalawma o واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون أنا كو يوتر ما قال ما موجه جوتر ما تو قبر ما تو شيخ عثمان نلا صلى الله عليه وسلم وي جبريل سيراني وسيادة مي كوديدو ها تشيكو مي كوديدو جوغور كو راندم بانديرابه سهيلابه يمن عائشة نلا ويمو ويا رسول الله كوديدام هول hen mo buddo handude sakkede rokkede o burdo ma badade damal o so koddiɗo ma yi aɗa ara walla yi ɓiyene ara o weltoro walla o sunata la ilaha illallah muhammadou rasulullah oto yijjir a lorli koddiɗo ma nelaɗo sallah sallam imanagal ko capanɗe jeeɗiɗi e joyi walla capanɗe jeegom e joyi caral o yi ɓuri mawniden fof ko ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadou rasulullah o yi ɓuri famɗude heen ko gitta ko gañata yimɓe e laawol gitta ko lorata julɓe e laawol o yi hay jogade gacce koye imanagal jeeya baltirgal ma ko nder galle samba kanen yupparate kamɓe gidima mahti la ilaha illallah muhammadou rasulullah so ɓiye fitti ha yettima damal galle mabɓe oppoɗon kurjuru o so ɓiye wiyama yo rufoyi sebet ndiyam tulmuɗam ene waɗi koye yaay boyi koye gotoji so ari ha damal galle mabɓe rufa ɗon so jomtude ma are rufde puutit rufa yeeso galle mabɓe wala hawla wala quwata illa billah mbewa mon so yalti oroyta ara ñaama paabe mabɓe ñaama gawri mabɓe rufa barme mabɓe wala hawla wala quwata illa billah ɓiye jontaɗo o jolɗo o musique mum oppata yimɓe ɗano a lorli koddiɗo ma wala hawla wala quwata illa billah musique ɓiya o oppane jama juula hay ɓiya kadi sene yaha jama kadi ɓiya sene yaha jeere kadi so wirtima ɓi koddiɗo ma kadi o ŋooɓa ɗum kadi wala hawla wala quwata illa billah ɗum ɗo fof aɗa waɗa ɗum sa are dugdude joom suudu ma leegal fo haaɗa jama kadi haaɗa galle yimɓe ka ɗum ɗo fof aɗa waɗa ɗum a lorla joom suudu ma walla a lorla yimɓe wala hawla wala quwata illa billah yo Allah dandu en e koddiɗo bonɗo wala hawla wala quwata illa billah a rufi potit a rufi mbalit e yeeso galleji yimɓe mbewma ñaami kiraɗe amen baltirgal ma yuppima nder galle amen on ñohi min ɗum ɗo fof koddiɗo ne waɗa ɗum wala hawla wala quwwata illa billah nden no ɗiɗe sifaji ngare kalen koddiɗo goɗɗo o ndeysan so tanum koddiɗo yiyama ne arabiya hayyo ino tane waɗi i umusil ƴeɓe mosade woɗo cukalengɗo so ari o addata ko tew o addata ko warga o addata ko nana o addata ko kaalis so yiyama tan o weltoto ƴew ɓe ɓuuci o cukalengel wona cukalengel ɓe ɓuuci ko tanum cukalel nde wonno tanum cukalel ko moƴƴo wala hawla wala quwwata illa billah ɗum waɗi Allah wi وقولوا للناس حسنا كالك موجره إن أحسنتم لأنفسكم يو أي ساموجيني يو yarte ɓiɓɓe ma wala hawla wala quwwata illa billah mbeɗa andi debbo goto ndeysan élevage ne goodi ko kakkitno élevage o rokkaɓe biyeji o ñamla ɓe kalis ɓe yi kono yaade sukaɓe wonɓe potte élevage gonti directeur uji gonti patron ŋeɓe ɓe mbi oɗo yummum ene ñamlonno min kalis oɗo yummum ko moƴƴo wonno la ilaha illallah ƴew ɓe jurmi cukalel ngel saabu yummum ko moƴƴo wonno ƴeew sa woni moƴƴo sukaɓe ma ɗum ɗo woni sécurité sociale wa kana abuhuma saliha ɓalal renama jawdi renama sababu wiyama ko taaniɓe jeeɗiɓe wonno pocciɗo ɗum waɗi jawdi maɓɓe rena ɓiɓɓe maɓɓe ndena Allah wi وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله بيدك يا الله فليتقوا الله يو بيا فيا بيجنب ولوك نيل كيتا جنب سو بي غاري كادي غاردو دوغد
gaddo kalmare lokjira gire makko biida sa huli Allah non dum won sécurité sociale woni garantie o bandirabe sehilabe cen Ousmane kon cinal Allah nela sallallahu alaihi wasallam haale koddido julde ari belditande koddido holko wi al mustafa sallallahu alaihi wasallam o wi bandirabe sehila tinne kedo kalami ko ene himmi o wi ko kaldon e fijirde be biya rasul en harmi o wi fijude rewbe sappo buri bonde e fijjude debbo koddido ma wala bi koddido ma wala hawla wala quwwata illa billah o ko kaldon kam e wujjude be bi wujjude kay ene harmi ya rasulullah o wujjude galle koddido ma buri bonde e wujjude e galleji sappo gujja buri webde e wujjude galle koddido ma rawahu ahmed bandirabe sehilabe wa tabarani fil kabir ina seli wal bayhaqi fi shu'ab hadithun seli bandirabe sehilabe nela sallallahu alaihi wasallam onam dama hol burdo moƴƴude e bandirabe hol burdo moƴƴude bandum o ya hol burdo moƴƴude hoddibe burdo moƴƴude koddido mum ndeysan koddido ma bange funnaangi capanne galle ko koddido ma hirnaangi ko non way rewa ko non way worko ko non way so koddido ma yimi yarma ko hayyo wala ko wi hege o ari kadi dejje o ari jon o halte ko kalno ko odon gandi dido tobe dubdude ton to darnge to budutande watto ta khasumbe kade be ñaawde ko holben hoddibe dido bandirabe sehilabe jonnon an holmo damin ajugor woni koddido ma ko al mustafa sallallahu alaihi wasallam ko iblis la ilaha illa allah yewbe don mujjimbi allah wi malaika jabbobe biye innal ladhina qalu rabbuna allah thumma istaqamu bi pochi tatanazzalu alaihim al malaikatu alla takhafu wala tahzanu lisan horkule horpaye وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة نيسان ملائكة نجيبنتما واجي غور نيسان وينا لا صلى الله عليه وسلم يمو يا قال كاري بيام بير سلمينامو وأرى ليغال أمو يلو قال كاري هو يتي قال كاري وسيكا نوكو جمواري هنكدي تن مالي تن هنكدي ديني ينكن نمو اون يلتي ميدا جونادي ويبقى أنا فبوردم ويكو أمون كاري ويمو نام وما أنا وني كاري وما أنا كونغولارا ويكوني ويمبي كونغولارا ويحلم كوني ويمي المصطفى صلى الله عليه وسلم كويدل ويوم سلمين ما سمي يجيراني إليكو بشر الجان ولا ويوم سلمين ما كم نراني سلمين ما وما أنا كونغاتا كونغولو دا هم بدي نلا إليكال بدي يلو ما ويبعد أنام دي محل ما كودي دم ماي يتومي ساليرم بيتشمي حكوندي lewru fo mi jetta galle aliyatimi be feccere salaire mi moftana horam salaire keddido mi wada e horam la ilaha illallah muhammadur rasulullah waji goto ne yeeye galle makko o wi gallem ko ujunnaaje kada jeerbe dum e koddida mo ko me jeewom parce que wondude jogade odo koddido mi wawa uppude odo koddido ko mi gando so wana dum yeeta gallam mi yeyma koddidam odon gandi koddido ko nenen dum o sodi galle o koddido sodi galle o wi mo ƴettu prix o nawa galle o e joodo e galle ma mi weltani ma mi wade ma content la ilaha muhammadur rasulullah dum odon gondi ko école holon o ko école al mustafa sallallahu alaihi wasallam o sode jabir ngeloba o rokki jabir ngeloba o rokki dum cioggo ngeloba o yeftude jabir o weltini jabir o duwani jabir bi abi anta ummi sallallahu alaihi wasallam wadi jomsude fir'auna o namdi ko koddido a hade galle ويا ربي ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعملي ونجني من القوم الظالمين وي الله يدن من فرعون يمبه كلا تونيا كلا كودي تونيو لورو جولبي بيامو جولد اري هوتبي جولي موري ين جول كيو سا يالتي نيوام كامبي كيرساني اي سالوم ما انجكنا وجي ما يا جونجون بيدا يا الله نجافودي adan nyoha ne garda wi jaafoden ko burnda ko ni an ene timmi wala timmade est ce que afummoyi bandirabe sehilabe julbe tinne dandam de ko jam ko ngari enen fo pummoye jew boggeno waydi yimbe fo jaltene pummoye rewbe worbe bene bonni mbasan bene bonni sig dum ko tan dum ko gopadi dum ko tappadi yebu nane hen wallahi ma yi ko yele a verbal picture very nice lata jongal sukabe yimmira tada fo ngara pummoye hay wuybe ngare pumbe son jehi fumbe be gujjata nyebbe mon be gujjata galleji mon ngare nyeten hay wuybe mara jaljalbe be gujjota nyeten e wuro fo yaltene fumbe les jinchu wallahi ala ko dum yodde eden garta eden mosa eden jala sukabe dokke dewnel be dokke lo ya xi jafode hadi mi Ceerno Ousmane hi halde akola jafode parce que gilli duyna ko gilli wana tajunirde wana dairaji wana partiji dairaji di cerndi en ceeri en bawa hay weldide yirbi mabbe kaldata sabe jida daire be jida tariqa kale gonga
sernaɓe kalne yimɓe gonga mbiye on ceeri serndude yimɓe ko tajje enɗam taƴo enɗam ko jengol fayi oɗon gandi ɗum payento al Mustafa sallallahu alaihi wasallam ko haaldota ko ceerno Ousmane gueɗe ɗe kaaldota ko a fotani a wawa haalde ɗum an a famɗiri haalde gueɗe ɗe al Mustafa sallallahu alaihi wasallam o yalta fayi hajju ndeysaan e mbi ko Abou Dudiane o lomtini walla Aba Dudiane o lomtini ñande walde Badar o haɓi lefol ngol lefol boɗel ɓe mbi lefol hare ari o jeysi hakkunde sappeji hande jeysi noon ko jokkannoɗo endam nelaɗo yaltin hajjo e ndeysaan oɗon goni ko hajjo ko wiyete hajjo mbayni ko ndiyam mbayni ko al Mustafa sallallahu alaihi wasallam mon yalta aduna hankadi mission accomplie nde o yaltata aduna o rendi fof bandiraɓe kala mo toññomi jawdam nani kala mo toññomi ɓandam nani ngare piye kam toon no dargueto toon ko baraji keptete men kala discours ko waɗi yumen Aïcha yalde makko ndeysaan haɓe jetti makko ndeysaan yumen Aïcha fiili ari wona woyde ndela tan ko goyta ya Aïcha ya Ayyush de wiyatno ko Aïcha relam ndetare marka piili ɗum fiili ko yana probléme waɗa kala ko hajjiyanke waɗata kono hoto wongoye kabaran ɗum ɗo ko dalilu piiliɗo ene jangga Qur'ana ene dhikra haydara bonnata hay wiyaɓe piiliɗo memata kamilo ko luural bandiraɓe sehilaɓe nelaɗo on mo ala haadi yo wat tamatto ngara hajjo mbaɗa umra sa gayni umra hankadi kala ko mo hajjani kala ko hajjiyanke waɗa natti wadde aɗa wawi wadde ɗum aɗa wawi yiide joom suudu ma wadde fof caggal ɗum ñande jeetat noon kadi mbatta ihram goɗɗo to mbatta ko ihram umra sa gayni umra mbaɗa ihlal gon ko so hajju ari yomo jeetat mbaɗa ihram ɗo Makka ɗo après an mbaɗa hajjo ma kirsa saɗa wawi la ilaha Muhammadur Rasulullah hakkumo shari o e mbawa haalde ɗum ɗo ne faadata ɗum yumen Aïcha wi fiilema nelaɗo yomo wat kala ko hajjiyanke waɗata kono hoto wongo e Kaaba aɗa wawi jangtade Allah ɗum no an piiriɗo aɗa wawi fummoyde aɗa wawi janngude Qur'an wi hor mem kamil ƴettu deftere tafsir jangta juule al Mustafa sallallahu alaihi wasallam enen fof pummoyen san garti jama ceerno an eliman jama jahargal Baba Samba o weldere Baba Demba jahar nena Kumba o weldere nena Famatel jahar Kumbis biya ɗum onon hande ko jamma julde hoto jalte jam kole Allah goppe maquillage ɗi ɓurtuɗ ɗi hakkunde mon mbaɗe maquillage mbaɗe baata mbaɗe lari kono sukaɓe worɓe goni hoto jeehe toon ene harmi aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim